TV albarka Fulbe TV albarka Fulbe TV albarka Africa albarka modon Fulbe TV on jetama on juram hebe darani leñol pulagu albarka modon Fulbe TV yo Allah nabru golle yeso Assalamu alaikum musidɓe daroɓe men Fulbe TV min yetti on ko jokkolo men Fulbe TV ɗo hande kadi min addanayi on affaire cosaan tan minen ari ɗo e ndiwtigu jokke men tan on weltoto woda yewtereji kelɗuɗe ɗe min waɗata ɗo ko tawata on jangga hen ko heewi daron kadi ko feƴƴata ɗo kon jarama ko jokkuɗo men ko min musidɗo on kadi Jati Diallo hande no mbiɗa jogui ɗo mawɓe mi yewtida kadi e o programme mi accu tan ɓe hiwrodira e jama ɓe yetoɓe honno ɓe wiyete. Assalamu alaikum onon fof wandiraɓe julɓe kala ɗo pullo dawata e ɗo pullo finata wiyoɓe mbimi e wimi e mbimami fof mi salmino inɗe mon e jettoje mon eɗen natta e yewtere affaire cosaan ɗum woni cosaan fulɓe hoɗum woni aadaji men e ko ɗum ɗon naateten e yewtere e kala ko ñawi hen e yewtere amen miɗo ñaagui hen yaafuye saabu neɗɗo timmani kala ko manque e yewtere ko fewani onon pewnitira ɗum hakkileji moon Oumar mbiyetemi Oumar Balde jarama min weltike ko jaɓiɗa yewtude ɗe amen kon tawata daroɓe janggay hen ko heewi hande noon en fottiɗo e ndiwtugu honɗum wolantamen e fii cosani ndiwtugu saabu sina ɗum majjay woni to jamanu ngun no yarata noon ɓe yejjita piiji hewɗi ko ɗum waɗi meɗen faala ya yewtan men ɗo seeɗa e ndiwtugu ko wiyete ndiwtugu ɗum ɗon ko cosaan e fulɓe wona e fulɓe tan kono ko fulɓe mbiyata ɗum ndiwtugu e suka an jeeyi suka ma ha o tolnima e toranade debbo yaha ƴeewa e cuuɗi on jamanu wona jamanu hande ni neɗɗo namnotano ko ɓiɗɗo ma hombo jiɗɗa cuuɗi moƴƴi toranoɗa hen ɓiɗɗo ma saabu no waɗi cuuɗi ɓeeɗo ko jomaɓe arsigeji ɓeeɗo ɓe ngala arsigeji ɓeeɗo ko tawɓe moƴƴi ngari ƴeeweteno ɗen dewle taw Allah nani waɗi barke kala ɓiɗɗo heeɓiɗo hen a tawat e ko ƴewtinte hen ko boni ngari ala hen hande noon ɗum ala ko ne suka toroyima debbo sukaɓe rewɓe mbiya ɗum mbarmo weyɗi won noon mo jiyata tawna weyɗi moƴƴi ngari kono taw jikku o moƴƴani walla taw mo moƴƴi ngari tawa suudu mumen wona ko suudu moƴƴuɗum ɗum ɗon fof ena woodi mawɓe ko ɗum ɓe ƴewanno waɗi cuuɗi moƴƴi waɗi cuuɗi ɗi moƴƴani si a heeɓi hen debbo o ara o bonna galle ɗe fof waɗi ɓe gandanɗa hoorema ɓen ɗon ko tawi ko fitina tan woni haaju mumen on to ɓenne kadi sa itti toon a ɗeɓɓi toon debbo ɓiɗɗo ma jogui o bonnanat ɗon galle moon waɗi ɓe gandanɗa hoorema ko jiidotoɓe Allah hokkat ɓe jiiɗi ɓen ɗon ko ɗum ɓe tawi si a ɗaɓɓani toon ɓiɗɗo ma suudu moon si oɗon jewno suudu ndu yewtat jiiɗi ara e galle he ɗum ɗon woni affaire ndiwtugu ɗum woni e hakkude debbo e gorko joni min nani ko woluɗon ɗum fi ka diwtuguɗa gonga ko wiɗon ko jamanu ngu joni ko ɓe acci habbade mawɓe maɓɓe ko ɓe hay tum ɓe suɓɓidiro ko ɗum waɗi weeɓani tawa dewle ɗen kontinta joni ko ɗum wajotoɗa sukaɓe noon saabu gonga ɓe sa falama lanɗo ko ɓe ɗaɓɓa awdi moƴƴiri ko ndin awdi wawata heɓude jiidi moƴƴiri min ko gandumi hen e sukaɓe he suka fof jibinaɗo woni debbo o woni gorko o yo ɗofto helifaɓe mum o jaɓana helifaɓe mum joom heera helifaɓe mum caggal
wiyama joni dewgal forcé ala kono noon ko joni min haqqillam ko joni dewgal forcé woodi sabu ɓiɗɗo daro wiyama min ko o jinmi weeli metti ko o gokketemi o anda siɓe ko suguñayagal tawi o anda siɓe ko nguya tawi o anda siɓe no moƴƴi baba noon sa heeɗi mawɓe ma ɓaawo ɓen ɓe ɓooyi yiide ɓe ɓooyi nan ɓe ɓooyi tawede kala ɗo ɓe mbima jagguɗo jaggu si Allah jaɓi a nimsoyta hen kono heewi sukaɓe suotoɓe dewle nimse tan gonoyta hen jombo lappe ƴatte yumma e baba ɗum ɗon fof minani ɗum yiya walla jom wiyama mo jangga o fotani okkide waɗede e dewgal eyyi o fotani waɗede e dewgal kono kanko o waɗa hoore mum e dewgal taw o timmiyani duuɓi 15 saabu hande sukaɓe rewɓe ɓe duuɓi 13 foof a yiya jombo waabi ɓiɗɗo on noon si wiyanoma okke gorko wiyama ara min mino jangga kono noon kanko okkoyat hoore mum goɗɗo taw baba tinani nene matani ɗum ɗon foof e sukaɓe ɓe poti ɗum wattande hakkilleji ɓe ɗofto mawɓe mumen ɓe teddina mawɓe mumen ɓe heera mawɓe ɓaawo suka ala ko andani hoore mum ko mawɓe andi si ari e ɗaɓɓugol debbo jawdi no lande hen woɓɓe jawdi ɗuɗundi woɓɓe innami okkima toon hoɗum wajotoɗa en téléma ɗon min Oumar Bande min okkiri ɓiɗɗo am ko ujunaji 7 CFA pet lamdimi ɗum hen ko waɗi ɗum noon ɓiɗɗo ma wotat ɗaɓɓu hen jawdi hewndi sabu ndin jawdi waɗeteni ɗon ndi wattama barke nabratama yeeso e si awo ƴami hen jawdi hewndi gorko o ko nanguiroyta min ko jawdi hewndi mbaɗmi e o jogora noon siko pamɗuɗo hakkille ko ni weeli min ni mbaɗami o jogoroya ɗum ɓiɗɗo ma o si ko an ko ni mbaɗano min ni si mettoyi a wawa ɗum yob a wawata ittude dewgal ngal on tuma ɓiɗɗo ma o loro a longi ɓiɗɗo ma o minne ko noon jiirumi ɗum waɗi min mi jaɓani jawdi hewndi e dewgal de joganede jogue moƴƴe ɓuraninmi ƴamde jawdi hewndi sa joganama jogue moƴƴe ɓiɗɗo ma o kadi jaaɓi jooɗade o teeya o wonda e needi jawdi arat on tuma a heɓat teddungal heɓata ɗon ngal ɓuuri ndiya jawdi ŋaɓaninoɗa e sukaɓe tinnoɓe muña ɓe ɗofto mawɓe ɓe jaɓana mawɓe mumen sukaɓe rewɓe sukaɓe worɓe foof suka ala ko andi si wona koko andina minen mawɓe seeɗaɓe ko noon min tawno mawɓe amen on tuma a ɗaɓɓanteno debbo a tawa a yiyani debbo siko baɗɗo junngo woto a andata siko baɗɗo koyɗe jeeggo a andata ha ñane o ari o moƴƴi ngari ko arsike ma moƴƴani ngari ko arsike ma te a suusana ɗum woppu eyyi ɓen ɓiɓɓe noon Allah waɗi he mumen barke eyyi awa minen ko ɗum min tawno ɗo e o aduna ɗo ko ɗum noon min jokki ha ɗo min tolni kala bawɗo noon si a halfiri noon ɓiɓɓe ma ɓe jaɓayanima noon a yetti Allah kono kamɓe ɓurta yettude Allah sabu ballowo si yetti Allah balleteɗo kam wiyat alhamdulillahi balleteɗo ho wiɗade ɗum woni nene ji on ko wallaɗo ɓa si ji o neewi ɗon na bandiraɓe makko jonbatamo na goɗɗo ƴettatamo ko ɓe goɗɗo ƴetta a ƴettanama haray a wallama ko fotuɗa ko wallitagol mon o jooɗora e ngal dewgal ɗon eyyi kono si wona ɗum rek haray yahani ko nimse e loro wonta hen eyyi joni dewgal no huume woɓɓe wona jiiɗo ha suudu heewa inna ko peera kadi waɗete ko ɗum wajotoɗa e ɗum ɗon kadi e dewgal neɗɗo ƴama suka ƴama jiwo dewgal humaka ɓe wonda ɓe jibina ha ñande wotere wiye dewgal no huume min e jiiɗe am e ɗaminare am min mi janggani noon kono min mi sikki ɗum ɗon wona dewgal ɗum ko fijirde ɓen ɗon mbiɓe heeɓiɓe ɗon koye fijirde ɓe jibina saabu ɗon dewgal daginaka ɗon mi sikkani noon l'islam sino jaɓi ngal dewgal e dewgal ngal kadi e peera on ko ɗum woni tiggugol ngol mi anda andi dewgal ngal e ndiwtungu fulɓe Fuuta wi peera dewgal ngal huume ñanden wiye peera ñanden ha hande ko maaro leppu ko ɗaɓɓa hen kono dewgal dagi ngal ala toon eyyi yette Diallo en yette Kande en wano ɗin kafuji ɓe garta sabuna taw maaro heew koko defa toon sabalingaɓe fof ko ɗon ɓe ɗaɓɓata miɗo andi tan naroɓe janggay ɗo ko heewi musidɓe men anditi noon ko Fulɓe TV wonɗo meɗen ari ɗo e ndiwtigo ha Yaram Bamba ɗo mbeɗa yewtida ɗo e yette ballejo on nani ko wooli kon ko balle o yetta kono wooli ɗo ko tawata
yes kon hutori tan on ninsata sabu gonga ko wiyete kon sa suɓani ka naata suɓani ka jooɗoɗa ko ɗum fowatama e piiji goo mawɗo noon no yiya ka pay ko yiyani kono se jokki gonga ɓe jikku porte on wondema sa heeɓi duuɓi 7 tan an a fewjana e hoorema a yiɗa heɗade mawɗo ma a lorroto tan yes a naatuno noon fi cuule kadi a faala yewtude seeɗa fi cuule affaire cuule fulɓe mbita wano koyan woɓɓe mbiya sukkere sey ɗum waɗama cukaloñ ma si tolnima e naɓede toon ƴeftaɓe nodda ngaman o sunninanama sukaɓe ɓe dooke ɓe ne'e ɓe holle aadaji ɓe holle ko nafoyta ɓe janggo ɓe holle no mawɗo renorte ɓe holle no mawɗo haaldite ɓe holle no mawɗo teddinirte to ɗum fof ko e wattuɓe naati sukkere ɓe hollete ɗum ɓe holle ndin ɗon needi si neɗiɗaɗo noon on jamanu simbo hawra e mawɗo toujours mbo andi no selita mawɗo o saabu minen mawɗo amen wiyanno mawɗo o wiya minen si an hawra e mawɗo o no mbatta min mbiya ɗum bamin cela wiyama mawɗo seletake mawɗo ko fatete so yi mawɗo mbo ara to ano ara ga an ko a suka woppu lawol daroɗa pada ɗum ha o yawta saabu mawɗo o anda ko ñawdagal hoɗum o hummi anda ko o looti ano jaylo doole mawɗo o mbo jaylo doole hendu no waɗi mawɗo o ɓandu mum ɗum no waɗa hendu anne ko noon si hendu mum ɗum memima ko jogui ñawdagal gongal ɗum e wawima bonno an cukayel ngel mawɗo seletake e lawol mawɗo koko fadete min mbiyeteno noon ɗum ɗon fof ndin ɗon needi fof ko e koyan sukaɓe ne'eteno ɗum anani sa ari e suudu a wi salamu aleykum hay goto notakima wotan nattu saabu a yamiraka si a wiyama aleykum salam o wiyanma bisimilla nattu wotan nattu a anda ko woni to suudu to andu a yamiraka no a nattu ɗum ɗon fof ko e needi mawɓe wonno hande noon ɗum ala hande si ano hawra e suka si a woppan lawol ko moƴƴi tan ko to janoyta to huuɗo to saabu o fattama yo Allah dandu en ɗum a woli ɗo ko tawata fotaka accede kono jamanu no yeehi joni ko nene ɓen woni ngaman o gonga ɓeya bo makko jibinte tan balɗe 3 yontere kanko tigi o naɓa o sunnina kanko tigi dankoto on to haray on suka janɗi heɓoyta konko wowno heɓode heɓotako haray no satti so miɗa andi si tawi jamanu ko wi ko sunningol pay ko ɓurata weeɓude sellude si darama ɓen ɓe yahani ɓen sunninaɓe si ɓe hefti dula ɓe fotama moɓidirede nokku goto kamɓe kadi ɓe daare ko honno ɓe ekkitirte ɓe janne ɗin needuji moƴƴiɗi annduɗa ɗum annete min nani ɗo kadi a haali fi ñawdule eyyi kono joni mi feewi mi feƴƴude rek ko duuɓi jelli on tigi wonata tawata kontuma ɓe naɓata on tigi on jamanu neɗɗo mbo natirine sukkere duuɓi jeeɗɗi on jamanu waɗanno woɓɓe yahatno ha duuɓi 10 ko naata sukkere eyyi ɗum ɗon fof no wonno duuɓi 7 en fuɗɗi duuɓi jowi en ha jeeɗɗi ha 7 ha 10 fof no naɓiteno neɗɗo sukkere eyyi ɗum fof no wonno on jamanu joni noon na waɗi dulaji goɗɗi ko cukalel tokosel sunnine a tawa ngel e galle mo jooɗi e hakkude rewɓe tawa hay tuuba tufaki eyyi ɗum ɗon fof no waɗe e jamanu hande kono ɗum ɗon min no yirumi ɗum ko wirtugol eyyi ɗum ko wirtare eyyi joni noon kon ɗum wajotoɗa jamanu sifa ɓen sukaɓe si ɓe heeɓi duuɓi 10 koyeɓe moɓidire ɓe waɗane ɗen cuule hara ko wajuye tan wonata ɗon e needi eyyi ɗum ɗon simi haali ɗum mi wii yo waɗe wona ko wonata wona neɗɗo fof neɗɗo woɓɓe ɓe waɓe no minen si a sunnini sukaɓe ma tan ñande fof ɓe jooɗi e basa ɓe du'ana sakima a humni hen heddi to needi ndi joom jogoyi fof kanko andidi e hoore mum walla an kelifa mabɓe saɗa wawi accidade hakkille sukaɓe ma ano ɓe neya ano ɓe holla reeno ɗum accu ɗum wanni eyyi kono noon ha hande no wiye joni ɓiɗɗo lappetake debbo lappetake kono ɗum enen
Afrique ɗo si en nangi ɗum gandu en nangani gonga ɓiɗɗo lappete anda ko lappira debbo lappete anda ko o lappira sabu debbo ma si a acci ɗum no kala ko weli ɗum ko ɗum watta si Allah naɓi ma mbo wuuri o heɓota jogiiɗo sabu o woowi ko boni e juuɗe ma he ma ɓiɓɓe ɓen no nande ko waddo toon walla ɓiɓɓe nana ko mbatta toon ko kankadi ko noon ɓiɓɓe kadi rewa ɗo mbo rewi ɗo ɗum ɗon fof ko yakkere min de mi hulani gendarmerie mi hulani police en debbo am si a waɗi ko fotani waɗ mi unama ha eyyi min o billahi wallahi hay siko damal office andi piggal no heewi façon anani ɓe nani a piyu no gañira mi gañata kono min jogui filji caja mobile tati mi nakkidira ɗi mi sutta joom ha ɓandu ndu metta o andat ko o waɗi ko wona ko foti wadde joni noon heewi ɓe gandanɗa hoorema wiyama ɓiɗɗo ma si a wi ɗum wota wat naggam tan salo walla si a wiya lappa ɗum tan o noddama loi ɗum ɗon fof mine yiya ɗum kono ɗum ɗon fof maloyta ɓiɗɗo jooɗoɗo e bamum to office battane mum fof a tufa faanu jeloɗa si wona ɗum duuɓi daɓɓi wona hen yo Allah yaafo a wi duuɓi daɓɓi wona hen a wi duuɓi daɓɓi wona hen eyyi kono ɗum ɗon haray ko a yennaymo a duwaka yennude ma a yo aɗa andi neɗɗo ɗo naɓata bamum laamu fof kelifa mum laamu tawa needi ala hen neɗɗo si ne'aki Allah okkata joom duuɓi juɗɗi ñawdagal ɓuura needi kono anani ñawdagal ko needi timmudi woni ñawdagal eyyi awa mbiɗa andintiran toujours ko Fulɓe TV miɗa yetta Ablaye e Mbaalo e Pamodou Diatta ɓe annduɗa ɓe jokkodiri e programme ɗo e jokke tan fiƴudaro ko waɗi ɗo kon ɓe jelo jogui ɓe
min ko debbo goto mi jogui debbo goto eyyi ɓiɓɓe ɓe machallah ɓiɓɓe de mino oɗo waktu mino jogui lekkoñ jeeɗiɗon andi a woli ɗo debbo si fewani yo piye ɓe nanay no ɓeyna gorko siko debbo goto o jogui ara o suusade ƴettude jombajo an ko honno wiiɗa ay gorko fof mo suusa ƴettude jombajo min ko mbimi hen tawa o timmani gorko simo timmi gorko si artike mum okki ɗum rewɓe nayo yo ɗaɓɓu rewɓe nayo min ɓiɗɗo am mi añani o nawlire si o wi nawliretake o immima toon o atataɗo am ɗo eyyi saabu enen Afrique ɗo ko ɗum tawɗen ɗo nawliragal eyyi dewgal dal ko muñal dewgal ko muñal tan dewgal ko muñal ay neɗɗo kala muñɗo cuurki a heɓat julɓe sa muñani cuurki a heɓata julɓe sunnoɓe kerimɓe ko cuurki e ngulede ɓe muñi jom lowa sakuji kewɗi naɓa yeeyoya awa ko noon dewgal kadi waɗi jarama boy an inde nde kadi jettu Diallo mi rewi e ñamma kalagu jaliyaji garmi e Gambi ɗo mi ɓooyi ɗo Gambi ɗo koyna e katon ha ñanija ñaan wulli astafla sandugu wulli uul fo min naati mi rewi min dewri ɗon ha min naati ɓundu mine o min dewri ɗon ha min ƴeeŋi ha min dari teppe amen e pon Diboli ɗon woni keerol Mali e Sénégal min dewri ɗon ha min naati Mali ha keñi ba en to kange o ɗe gasete hen fof min jeeyi ha naati Markalla to ɗum fof ko e jaliyaji min dewi anani komin yimayno anani jamanu mo ari ɗo weli dande on jamanu haysi dande welani taw on wattu minen jogui lamɗam tigui anani on jamanu hay ɗi hôtelaji min naɓeteno kono ko jakini lan on darƴa fo wiɗami ko debbo goto joguiɗa mati e wona pour mi adda ukkere rewɓe tagno gonmi jali andi ustasi ɓen ka yiɗa we kore ɓe toto nayo ɓe walli rewɓe jali kadi noon hono futorɗa ɓe rewɓe fo mi tawi ko goto o woni artigué am gimol hongol adiɗa yimude ana adat ɗo hande woni anani e min de guiɗimi yimde jimol biyetegol jaara doucement jam wota tampin hoorema on guiɗimi yim anani ha min garoyi e biyetegol e Mamma Baylel ha min garoyi e Mbaalo jarama anani ha min garoyi yimɓe fof haray ko yimmuɗa fof haray no waajo yimɓe ka woɗay ko goɗɗi janggi waɗat goɗɗi wona ɗaɓɓiri buuɗi saabu on tuma on jamanu mi yimanno mi yiya rewɓe julɓe o jaafoto jarlo ɗon mi wiyaɓe dewgal muñante si ɓooya anani mo muñanani gennum jibinta lamɗo min mi yimanno ɗum anani kadi tiri simi rewta ɗon kadi mi wiya mo muñanani gendu jibinta ceerno ɗum ɗo mi yimanno ɗum anani aywa kadi mi yimanno mi wiya mawɗo yaafo ko muñal tami galle ɗum fof mi haalanno ɗum on jamanu on tomo wona ɗo a yiyanno ɗo kafu ha huuɓa taw ko capanɗe keɓɗon toon temedere heɓaki a yiyanno ɗo yette Diallo ruumoya arta taw heɓani toon temedere taw temedere Gambi wona noon eyyi yettere Allah eyyi miɗa andi mi tampinima ɗo kono yeroji ɗi mbe ara jogo ɗo tan ɗo e men iwde ɗo tan eyyi ɓa ara yeroji ɗi de kam yeroji ɗi mbe ara andi ko wellirtamen mawɓe no yima meɗe yewtiɗo e mum koye sukaɓe janggo hen jarama Boy kaldanno e moon onon fof julɓe ko renti ɗo ha e julɓe kettoytoɓe yewtere nde
jaafuɗon jar min ñaaƴi heen yaafuye neɗɗo timmani simi haali heen ko welani julɓe ɓe yoɓe gaccu hakke ɓe ganda ko yewtere wayi noon simi mi yewti heen ko ɓuuɓi julɓe ɓe ko weltini ɓerɗe julɓe ɓe ɓe anda ko noon jiɗirnomi kono kala ko wayi ñawi heen yoɓe fewnitane ɗum e haqqilleji maɓɓe ɓe jaafoɓe jarlo mi waynima on mbiɗa andintinon toujours ko Fulɓe TV miɗa yetta Ablaye e Mbaalo e Pamodou Diatta ɓe annduɗa ɓe jokkodiri e programme ɗo haray miɗa weltani balɗe andi min daaray siko debbo ko momi yewtida ɗo ma gorko komin ɓeydita ɗo musidɓe a joni min andite noon ko Fulɓe TV gonga ɓe se yewtidi e worɓe ɓen ko ɓe yewtiɗen e rewɓe ɓen kadi saabu ko ɗum yaadu nu welata kono no wiyete ɗon onon kadi min ko suuna mbiyetemi yettode nde ko Koli jeeya hon to ɓe jiya saare wiyetede Madina nder Kiyang Madina Engele nder Kiyang ko toon jooɗiɗo fewndo ɗo ko toon jooɗimi toon immimi hande garmi ɗo ɓe wi ko saabu ñaami sabunde en fotti e ngoyu diwtingu ko ɗum wawɗa e yewtude ko tawata jamanu ngu janggay hen mbiɗo hen jogui ko jewtumi saabu mboɗo woodi ko ciwtoromi he jamanu he mboɗo woodi ko mantinomi he jamanu jawtuɗomo he gonɗomo joni wona gottum caɗele gonnoɗe ɗe cosaan ko heewi itti ko itti ɗum pawɗe Allah e sukaɓe men anniya moƴƴo si a annima anniya moƴƴo tampuɗa hande tampare nde ɓoyta nene ko jaliyagal waɗata min komi jali ka jali na jaliyagal waɗata ko ɗum serti ka jali ma ko jaliyagal waɗata komi jali hiɗa waɗa kadi jaliyagal ma simi noddama mi waɗa simi noddaka mi waɗata mbiɗo fanki ɗum noon ka taw ɗum ka ekkiti tum komi taw ɗum mbiɗo ɗum tawri kawam mbiɗo ɗum tawri jiidu yumma nene am kawam mo wiye Amadou Diallo ko o fiyanno bawɗi jiidu yumma nene am mo wiye Maram Dem ko ɓe tawrumi jaliya komi muhinu ɗum kono no yiruɗa jamanu ngu fewno ɗo guila e diwtuguji e gimi e ɓa wonde ay goɗɗo inna okkoram mboɗi o inna yiman so wi yo lele o wi gila mi jibinaka o yeelole no wolede yiman ko kesi ɗi mi wawma jonnude mboɗi moyide eyyi ko gonga ɗum fof de koko waɗata nene am jamanu iɗo yungu tawi mbiɗon jimade kono on tuma keɓal ngamin keɓannoga keɓal hande nga ɓuuri heew kono heewgol e barke ɗen ko honɗum e mum serguita nan de no heewa hara ala barke fanɗa kadi heeɓa barke ko honɗum e mum on woni sosan folo men a heɓata ko heewi kono si on ko heewi si a addum ɗum a yiyat keɓa hen nagge minen fulɓe ko nayi goni jawdi amen keɓa hen beyi keɓa hen baalu kono joni si a yahi a heɓat ko heewi kono si a artum ñaame fof caalo wawa hay sodde nagge seeri kala hunde na seeri si a adduma heɓata ko wawi sodde nagge kono ta joni ɓurta oke ko heewi kadi ta kadi ko potta ko soddoye mara ɗum na heewi coggu ko keɓɗa ko wawa ɗum sodde kono jamanu ɓawo jelijo no yoɓete noon nagge ma mbeewa inne ko mi okkima ɗum eyyi ko gonga min joɓeteno nayyi min ɗo kaldeten ɗo mi okkam kolce 7 nagge gaari he rebbe neɗɗo ni huma ɗum tan ha addana kam ɗo jimanmi ɗo wiya kam mi suuna mi ɗaɓa sare naɓana kam walla okkuɗo kam o ɗaɓɓa ɗowoɓe yoɓa naɓana kam ha suudu am haɗe goni 7 hay nder Madina ɗo gonmi ɗo mi pilma ɗon ha okkami gaari nagge darimi kono joni mi weeɓata joni ko kalis ɓuuri moƴƴire dammi jamanu yeehi ha yimɓe ɓen faaleji ɗin ɗuuɗi hay dokkal ngal sattiriɓe joni ko ɗum woni dokkal ngal sattiriɓe joni ɗo
jamanu joni ngu ko gonga de min ko minen jiiloto ko minen toroto a yaata a heɓata ta ittugol ni tan okke tana satti jiya ngara goɗɗo o kama ko heewi ɗon e ɗon kono on ko heewi si a naɓi ɗum a wawi hen soor hunde o hattama hen soor hunde joni jamanu ngu ñemele ala mo yiɗi ñam baafe minen ɓoyma min ɓogganno baafe uulo min ñaama nan anda koɗa andi uulo min ɓogga follere ladde min ñaama sodetake joni a suusa ɗum ñaama kala mbuɗu ndu keɓɗa a tottan ngu yimɓe ɗo ɗum waɗi ɗo naɓurdu la serti joni noon kono wajitoɗa jamanu ngu ɓa gonga ɓe ko woni o wonti mbuɗu te hay goto naɓarta ngu mbuɗu kono yurmede ɗuytike hakkude yimɓe ɓe mi jabotoɓe yoɓe muñ miɗo yiɗiɓe ɓe ndenta anniya kala ko goɗɗo okki hen goɗɗo ta ɗum yaadi he yiɗangol yaadi he anniya tottaɗo mo wawa ɗum naftoro ta jawdi bondi funtata to min ko on jilmi wajo jama o saabu kalis ɗi heewi joni kono enɗam heewa a yiyat neɗɗo o ala ha hokkatama ta an haɗa jogui banque ko woni enɗam ala kono ko aduna o yaari noon joni wona noon wonno folo de folo sa asi a reemi sabar ma basi a feccanno o kaɗo goɗɗo yaha bojja ɗuma hen to ina defa diñana cukaloñ mum on wonno ɓoyma kono joni on ala tade joni a sodat ɗo boto maro mbirtoɗa kam ɗo min suuna mi ala ko ñamte wona nokkata hen okka kam jamanu ngu ɗum ɓurdi gonga ɓe na torotoɗo fo torotoɓe fo woni ala woɓɓe no fanki kono hara ala hara an tigui hiɗa andi ɓa si ko tawi kono remiɗi hiɗa andi oɗa ko remi ko moƴƴani a foti andude on heɓani kono accama wallidirede joni yawti joni ala ballowo neɗɗo ko juuti on waɗi mbimami joni jawdi heewi wayi enɗam ala te enɗam ɗi foti won sa heeɓi ta banda heeɓa hokkuma wawon suur aduna o curotiron e leydi he enɗam mum ɗam yaha yeeso saabu ko ɗum ɓuuri de so a ñaami ɗo non on ara ɗo o yimiɗo ɗo mi suwami yimadde kono si Allah jaɓi ko yimgol addi kam ko pembugal garmi ɗo ɓe mbi pembugal ngal ɗo baba o mbo wiye Amadou Kande rewɓe noon mi anda ille mabɓe ko hande puɗɗumi ɗo ɓe mbi cuutule sukaɓe worɓe ɗiɗo ɗum woni noon cosaan men pir andi pembugal ɗo mbaɗɗa kala ko ɗon woni pembugal welma han ɗaɓa biskin tan mbiyami duwima pembugal am ba kono sukkere ɗum ko aada ɗum noon fof renti ɗo hande ɓiɗɗo pembeteɗo o duwanama ɗo ha paari heddi julliɓe funtugo ko ɗum min paadi ɗo si waɗama ha paari min jima mbiɗa andi en taƴay ɗo tun habboɗe gimi ɗin jarama on padat ɗo ha joɓon hande wande on jeenirat ɗo wona yago tan de jarama boy jarama boy ɗo ko min wi on kon tun ko Fulɓe TV jokke men tan e meɗen ha Yaram Bamba ɗo hande o yiyay ɗo cosaan o yi ko ƴawtile sukaɓe wooli o yino ɓe woliri noon e yeeso seeɗa o yiyay fijindaruji ɗi jokke men tan Fulɓe TV ɗo eyo ngu fulaku ngu kaleten ɗo heɗen jiiɗi enen immin ko e meɗen ko ɗum nafata men ɗum wallata men kadi a yiyat oɗo anda cosaan joni simi leeɓi o andat ɗum ɗo si yaltoyi leɓama mo andano mo sarete o andat te cosaan wona fijo min ko ciwtormi he aduna ɓe jibinami siwtorde am nde tan mi wawaya mi anda ko kaari jinde inde ko kaari o wiite ta paɗe ngala paɗe on tuma paɗe ngala ko nangue yehete ni mi ñali koto am debbo mbiɗon jaa diwtugu mako kotiraɓe am ɗiɗo ɓe keli baafe ɓe gari ɓe kaɓɓani kamɓe ɗe teppe am ɓe mbaɗi limti ta ko nangue ta paɗe ngala andi ɗon ko 60 wonno eyo idiɓe ɓe mbi 60 welno ɓe mbi ta de tampare ala ɗi ñembi ngala kono ko joni ɓuuri wel joni ɗum weli joni ɗum weli joni ɗum weli
Allah non watta ko boni de Allah watta ko boni kono si arma hen tolni me mayde kadi Allah waɗat ko yurmini degi tagi men degi nawtata men kono sosan ɗiɗo en andi ko heewi minen ɓoyma siwtorde am ta bool ala beñu ala ko lahal lawɓe cehata o ko labbo ɓe moƴƴinta lahal ɗon dottata ko ñamete ƴefta falfalo ngawa guesama fuɗa jibina tumle mbawta laaɓi heɓa tumde dotta ɗo mbaɗa ɗo lacciri ma kono min kono mawnumini ha jibbinmi fayda jimi bool jimi beñu minen ko lehe o tumle on wonno sosa kono noon joni ɓuuri wel tatiɗa jaaɓa bool mbiɗa nde ƴeegawel ma cawa booleji mbaloɗa toon ɗum weli de nene yo Allah ɓeydu yo Allah suuren yo Allah dandu mon yo fulago mo darani ɗon yo Allah nawɗum yeeso enen en tampum ala ɗo jiyete ɗen ala ɗo gande ɗen ko ɓooya immormi Dakar ko fulago min puntinoyto toon ɓooya ɓoyde suwa heewi on tara nawami ɗo Dakar ɓe mbi yomi yami hollira toon fulago min kolliri Jomba Diop min kolliri Cukke min kolliri denane pembeteɗo min darni yumma min darni baba min dari mbiɗon jima suka worɓe fof mbi ɓe jiiɗi won jaliɓe ɓe mbaɗi rastaji ɓe fof ɓe dari darnuɓe ɓe jimira ko togo to teleji ɗiɗi ƴefta ɓoyɗa funti e mo koye mbi abdi leyɗe garɗo kala wiya o ko suuna jati enen ne immoɗen kenen ne daren ko emen jiɗen ko emen ballodiren ko ɗum ɓuuri moƴƴu jarama jof ngala ne joni ɗoyle ngala hey rewɓe am e ɗoyle ngalata minen ɗoyle ngala kabada o waddi mbimi noon o e fefo kabada mon findini aduna o mon walli fulɓe ɓe keɓa sawa ane sisen jetteɗa e mbimi an ko jama kuta joɗiɗa jawdi ɓooyi kabada jawdi ɓooyi kabada keɓa sise ta feere suwa heɓo o hayni maliki sise en hayni mambi sise en hayni jugari sise yo hammar kaye sise en wallahi jawdi ɓooyi e kabada ta feere suwa heɓo halanam hoko pilliɗa ɗo fulɓe TV kalanam ime daro ɗon radio Mali memmina dare koye mon mi joɗon hoore mon cuuron koye mon ha fulɓe TV nangon koye mon aduna yaha cahi aduna yaha cahi fulɓe TV cuuren hoore men gimmoɗen daroɗen daren hoore men gimmoɗen daroɗen ballen hoore men ho goran fulɓe kerino ɓawo ime mbakkiɗoɗen jaren yeeso to jali suuna haali ɗum mi yennaga e goto mi deyi mi huuɗa anga e goto keebu faddo kode keebu faddo kode heɓom e keebu heɓɓo kode e heyi suuna koli jali suuna yimta ɗo mi hooti kabada he rewɓe ndeka goto ɓe koɗo jiyaɗo Samba Gelajo salminam on ko moƴƴo ñalawmake jemma o fooli tekku sahan Samba wiyam suuna koli bisimilla ɗo galle ma Samba Mbaalo jali suuna yotto o galle ma andumi loɓata wi bisimilla de kikka wonta rowa mi ñamata dene bagge no garɗo wandu ni larbalɗe tati e bey jeegom belsi mbeɓata Samba Gelajo tati mbare e tati cogue ko poɗɗi tumbu tan aduna yaha cahi kala miijiɗo tuna jali e mawɓe worɓe andu ko seeɗa miijiɗa min jali suuna koli mboɗo jogui miijo ñande garam miijinoma ɗum ɓeɗa tandi dawa ladde e dandi salodur walla ko ñande ñalgo hulɓini baba ɗon ko ɗem gadduɓe waddu lamɗe e jali suuna ñawda hen aywa nantanam kelle koɗi kode hono Kadijatu Diallo
suwano fode kadi ko jallo jetteɗa sanga mbadi moƴƴam e sohluɓam mo soma dumbi mi hota dator mi nawta go kabada suwano fode dumbi bari suwano fode kadi ko jama kuta jadeten ton dubaleje puɗi ton nemunaje puɗi en piiɗoɗe leppi cowiɗe ɓenda kalisoñ jali suuna immo suudu mum hocca kalisoñ suwano fode e ɗoyli ngalajo o suwano fode fulɓe gimme daroyo ɗon suwano sinkete degginen ɓiɓɓe men ɓe suwano fode juuroɗen mawɓe men ɓe suwano fode ɗo ko fulɓe tibi noddu men suwano imere jo mali gawlel memmina mi note yin fulɓe tibi mi yaɓita teppe am mi waɗa ñeŋe comme puccu Moussa Bala suwano fode jage jabo kode aywa jalgati te kadi moso an fanja toren moso an fanja erewre moso an fanja aywa jam jalgati adruwa allo yehe ko Amadou noddi kam Amadou mi yaɓita teppe am nono yin Amadou Kande jageni suna hana imo daro acumi fonna ɗo laga kore jinniya Amadou yam bisimilla hikka wontaro bimi ba Umaru doko jawmimo halaka astafurlah mi fuɗɗi iyo hesikam ta ko weli yanata en taye ɗo tun ha yeeso seeɗa
oyi ko jimarannaɓe toon ɓe jibina seeni kande ɗum noon ko yettere Allah ɓiɗɗo cattuɗo keftuɗo du'a jinnaɓe mum kala ɗo jaaruɗa barke o wuɗɗat toon ɓe Amadou en ɓe keɓi du'a ɓe keɓi barke ɗaɓɓere ɓe ngari ga Allah waɗi hokkiɓe jiiɗi hokkiɓe jawdi ko ɗum yettere Allah mawde ko yettere Allah ɗaɓɓude du'a jinnaɓe mum woy ɓe Amadou Samba jinnaɓe mumen natti ɗono wayna ina wayna ko suuɗiɓe ina heddiɓe jinnaɓe ɓe nangi ɗumen oy ɓe nangi ɗumen juuɗe temedere ɗum addi o barke woy cugale taniraɓe mumen ɓe allahumma amin allahumma amin yoɓe mbaɗano e ɓiɓɓe mumen amin kaɓe ɓiɓɓe mumen mbaɓɓeniɓe nanno ɓe sukaɓe yo Allah hokkon cellal duuɓi juɗɗi mbaɗaɗi barke Allah danda on kada o wi o weltima kañ mawɗo o weltima kala ɗo daranano sama ciwro ɗon ɓe darni hande woyi ɗum ko yettere Allah woyo duwanima on allahumma amin amin sallallahu alayhi wa sallam on kadi kadi ceddugal makko ko kanko jogii ɗum kanko jogii haminata kanko jibini haminata o yo teddugal makko salli ala Muhammadu andi soɗo ako asa fo moluye ako aɓe molu kontonna baat o yi oɗo beñ o yo ko beñ men o yo huuɗe moƴƴere o yo ha o fampo en kongi makko o yo Samba Kande he Amadou o yo yimɓe ɓe ganduɗa o yo musidal maɓɓe ngal moƴƴi no fewi o yo gokkeme duwaw o yo si ayno gacci kawu ngari ɗo o yo wona ngaren ñamen tande o yo sukaɓe o yo ha Allah hokkaɓe kamɓe jurduɓe o yo kamɓene he mbaɗani suka e maɓɓe o yo galle Samba Kande o yo kala ko heeɓi ɗon o yo ko ha haalanamo o yo kamen keddiɗo o yo kamen jadata o yo weeli o yo haysi welani kamɓe Samba Kande jadata jemma ñalowma o yo nden Samba o yo gokkemo duwaw o yo Allah hokkam jurduɓe he cellal o yo ko daraniɓe ko o yo kam woni ɓe fof o yo jemma ñalowma o yo sukaɓe o yo gokkal Samba duwaw o yo ko tinni ko o yo kamen jiiɗum o yo musidal ngal o yo mo darani musidal ngal fof kala keɓɗo en haaju o yo Samba mo doga jemma ñalowma o yo mo doga ɗo ha lamin o yo bila jemma ha ñalowma o yo si konama tan mbo ari o yo ngeɗo mo ganduɗa o yo gokken ɗum duwaw o yo musidal ngal o yo ha Allah walla ɓe jaggodira ndewodira o yo Allah danduɓe neɗɗo bonɗo he hakkude o yo
oyo haala julɗo duuɓi maɓɓe oyo kamen ha bimbi oyo ha kamen nande ɓiɓe maɓɓe oyo Allah kurmen duuɓi juɗɗi oyo kala ko ari ɗo oyo wokkaka yimɓe fawde oyo ko musidɗo ngal addi ɓe oyo ha e ɓerde moƴƴere oyo ɗum waɗi noon kafu ɗum nodda oyo galene kewi tep oyo yimɓe gokkaka ɗum kaalide oyo si a heɓani yimɓe oyo si a heeɓi yimɓe a heɓani yimɓe oyo si a heeɓi yimɓe ɓe o heeɓi kalis oyo nden joni oyo goddoni hunde wotere oyo halla oyo perdine waɗon ɗum oyo galle ɗe oyo kala ko ari ɗo ha Allah hokkuma baraji ɗum oyo aɗa jogui haaju oyo Allah moƴƴina haaju ma o oyo ɓe jimmino ha bolo ɓe gari ɓengo oyo ko musidɗo ngal saabi ɗum Allah moƴƴin kulle ɗe fof yo amin Allah amin dolamu lamen ko den dolamu sambala mo ndete ko Amadou alon sabale fe yo bar sabakande kabrada da hari ala jam ekra hari ala sotuma kada jekra hari ala sotuma de nyadi abadi jamala walin nanje isabal de bijela na dokolu balde kunna bijele bari na ko roge do biye Mamadou Fulo awo tarajele on be mu Fulo dinna kabilo kono yo sabakeda molde mi alon ko mo kende bale mate mo kende dal kende afono la because yundum korra bo dal lamin korra le bala yundum korra mo tiole lamin korra lo bali yundum korra bo dal lamin korra le bala kadu sabakande andamen kadi am do dole mollon bari sampana ko do mana dogol family jama bi je mi en dollo ndeddim ko lo wulu do sampana korra le ko e mo dan dambi jen sol tol fono lon andu sudo du dan defto do la korra ko na te kala problème fos Ami Dawda bijele Mamadou Diallo bijele Demba bijele wol dindi mala fawna ta sokon di wol be kilin na ani atoni man dol fam tol fono wol be kilin na e fansun kordale soto lami be janjanda be sababo sunda samba kandala folo na daji wotuma ko roma be tamadula do samba dol lamen ko be ala ten lama ba kel do mandi ko do Amadou tonyalam atalam yursu ba samba kandalam bulota agara abarim ma fana na daji ana ba ma wol be bijele sanyan kunna ko alhamdulillah e mom mo tora e bari muso fana biye min keta jankede rona diul bebe nu lamin den ngamin gaddi amu den atul fulo atul man bari tay min ko taw wolende kunkilin na lon adu yanna muso lon adu yanna korda lon ndo lebel lamin ko do samba ini koto alma kayro sabdal kila ala kana wolo sabal taw kila ko kila ko sa non danga ba ga bara Assalamu alaikum ko on calmina o wi debbo e gorko fof salmina oyo kamɓe ɓeɗo oyo wala ko ɓe kaali e maɓɓe ɓe keeɓi fawa oyo ɓe kulani ɗanɗe ɗo ɓe kulani heeƴi ɓe kulani basal oyo hanne joom natta fawaɗo makko oyo on bake oyo on beela yajete oyo Samba Kande hokkama duwaw oyo duwanima Amadou kadi oyo barke si ari oyo dow bani adama oyo a heewat famille a heewat tampere kalisi oyo fiw aratema si Allah teɓanima hakkille ma mbawa ɗum fof marde si ayi dental ngal foti ni ko hakkille o nangi kakkilaji ɗi nangi yimɓe ɓe ɗum addi wano ni oyo cukalon koy yo Allah waɗi barkele barke o bamaɓe heeɓi kamɓe kadi sukaɓe Allah ɓuuri noon barkele yo Allah hokkuɓe silva e surare oyo en beltima en duwanimaɓe yo Allah ɓoynu ɗum ya rabbi Allah yo Allah ɓoynu ɗum ya rabbi Allah oyo kabiri ga oyo ha dowri to oyo dowri ndi piw ala kaɓo toon horo arde ɗo howa ɗo ko metti oyo a heɓta ko metti Allah addi pawaɗo addi an hoorema ari ɗaɓɓude jawdi hirande mankata oyo bottani
jiiɗi ko o yo ɗen doole yo Allah ɓeydu on sembe Allah tamimo yo Allah ɓeydu o yo kanko mawɗo o weltini innema Samba Sabay haala moƴƴa barka yalla o yo caggal salminore jette Allah e nelaaɗo o yo Amadou Kande kanko mbomo salmina de o yo mbo salmina kadi Samba o yo ko iwri ko sotuma Seni Kande sotuma Fulɓe o yo ko musidɓe makko de o yo wona hande ko hanki o yo Allah jarama on jarama o yo musidino bilan gen ha joni noon ɓuuri moƴƴude o yo ɗumaɗo jiwnaɓe fof ɓe gandi o yo ko Samba saabi wono noon o yo kanko ko haala gorko makko haaltade o yo gorko o dañani cellal no feewi o yo wawani arde ko kanko ari o yo debbo Amadou mawɗo o yo ko kamen kalfina o yo rewɓe galle ɓe piiw o yo kanko woni bandirawo debbo o yo Allah jarama on jarama o yo ɓe nduwo kadi o yo sukaɓe kadi ya mbaɗano ni sukaɓe mumen o yo accumen ha o yo Allah accu ha juuta o yo tawtora cellal e balle o yo salmini musidɓe worɓe kala moɓe jara buyi o yo jetti Allah hende laaɗo makko o yo sotuma ko ari ɗo fof o yo ko Mamadou woni jatigi maɓɓe Allah waɗo e endam ɗam o yo ya jikke enɗam ya yeeso o yo e nduyima ko ɗum wonno haala makko a jarama jef nasimo almasi ola simoya bala alama alse so soyma bala arsa so harje bala ako hamɓe koolu menti arsi oke ako on tol dammawol fanan arma jarabina ño kanola oyo oɗo oyo hammadi de jelo maɓɓe ka alhamdulillahi oyo si a heeɓi koɗo oyo on si heeɓi jaam oyo ɗon ko alhamdulillahi rabbil alamin oyo momo akka duwaw oyo ko kammuɗa ko oyo hande hakkude ma rewɓe ɓe ha yo Allah addu ɗum oyo hakkude ma e musidal ngal yo Allah waɗ ɗum oyo hay barke nelaɗo oyo barke nelaɗo oyo ɗum wonno en haala makko a barka nata jan inata karamaɗo ɓe sey karala igoga doso duwala salatu ala nabi bismillah rahmahuma salli ala sayyidina muhammad wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabina mawlana muhammad aywa yaira ako yako ke duwa kala ko wawi ɗo ar oyo haala moƴƴina hajuji men ɗi oyo ko musidal saabi ɗum oyo mo kala jogui haaju oyo ko Allah andi haaju ma oyo kala ko ɗon debbo e gorko oyo ala battinoɗo Allah oyo si duwa makko waɗa fen yo jiya duwa o jaabo kala garɗo ɗo hakkille makko ɗoɗon duwaw oyo ha sukaɓe fof oyo ha ladde waɗan yeeso ha ladde jaam he leydi he makko ɗen fof duwaw oyo leydi kadi mbaɗeten duwa si a yi kawruɗen ɗo oyo ko jaam woni he leydi he de oyo si jaam ala duɗa oyo jonde wonta ɗon ndendu makko ɗen duwaw oyo jaam ha kayranga wonata jaam kala dambe he seeɗade oyo leydi ko bagoto ba inde goto fawgo duwoɗen tan duwa jaam oyo ɗo firina woni oyo Allah itta ɗum toon o heɓtaɗi ɗo yo Allah oɗo yettin ɗum toon salatu ala nabi bismillah rahmatulah
Yeah.
taƴay ɗum ɗo tan ko ɗum ɗo heɓannude jama o yaram bamba ɗo ka ƴawtule sukaɓe ɓen ko heɓe fanɗi ko gonga kono ɓe waɗanama cosan o eyyi ko ɗum woni nañere kadiano haydade ɓe mbiyata noon jarama hettoɓe hettiyankoɓe daroɓe Fulɓe TV mbiɗe garɗo ɗo tawede Fulɓe baɗiraɓe am ɗo no wiyte Kumpuƴani walla mbiɗe wiya Olyundum nden noon ko ana koɓe gaccata mi daro minen ko arɗo programme ɗo hande ko nden on jarama jarama e watta e hunde sina hiwroɗen Samba Gueladio Mbaalo ha France wanɗoɗamo tabɓiɗo TV ayi gimol ngol welimo yimani en ha weeli gabbiɗi weeli mbiɗa yetta kadi Mamoudou e téléma caméra o mi yetti fof kala daaro fewno ɗo ara on jarama ko jokkuɗum e Fulɓe TV komin musidɗo on kadi Jeetu Diallo wonat noon ɗo e Ablaye Mbaalo on jarama Fulɓe TV albarka Fulɓe TV albarka e Fulɓe TV albarka Africa albarka moɗon Fulɓe TV on jettama on juram heɓe darani leñol pulagu albarka moɗon Fulɓe TV yo Allah nabru golle yeso